satu waktuji sappo e goo pawɗi hojomaji jeetati koye on saaha premiére caissére à l'assemblée nationale Daouda Moussa Dia kanko woni tedde liste département mo Kanel o naati école no wendu Bosiyaɓe o yaɓani bureau 4 gam suɓade dendagal bulletin ji pawaɗi ɗon o yaɓani wodde caggal nde wooti hawo gayni o ɓami konngol farude ɗum e dendagal population mo Sénégal ganduɗa hoore maɗa ko devoir foti wadde ɗum goto fof ne foti wadde ɗum mi ari wadde aussi konko min woni candidat aussi jimi ko bandiraɓe ñagono men ko gortanami président Macky Sall pour président Macky Sall waga no programme fuɗɗi o ko jiiɗa ko école ko somi ari hen ko garmi ko bandiraɓe mi sihlaɓam ko ɓen tawmi ɗo henna somi ari aussi mi yiihe ɗumen mi salmodira e muɗumen ko joni puɗɗi arde yimɓe nana gara kono kam so Allah jaaɓi ko plein jogori wadde ɗo hen kam no très satisfaisante ko aller jusqu'à 8 sur 10 inchallah non mi wawi wiide no wonno no waɗa noon no waya noon e waya noon yimɓe nana gara ene puɗɗi arde d' ailleurs aɓene gara heddo ko élection ɓuuri yawde kala goɗɗo ene temps ene jogo temps yaltude ha yaaha haade goɗɗo arde ɗum tagui ne yaawi ɗum tagui noon yimɓe kewrani no mukuraki no ndeni par ce que nden aɗa waɗa 5 minutes à 6 minutes nder e bureau joni maximum 2 minutes a yaltan ɗum tagui noon yimɓe ne gara mais so gaari a tinta yimɓe ne kewi par ce que yimɓe tawdirta kala gaɗo goɗɗo o horno horta ha galle muɗum e jokka haji muɗum ala ɗum min ala hen sikki sakka département Kanel kam ko département mi ɓooyi wonde ɗo henna mairie yaade ɗo hen donc so heddima hande wodde mbiɗa andi koɓe borno ɗum kam laaɓi ɓe mbi ɗum kadi min mbaɗi tourné département o fof min jeeyi banggue bang effectivement ɓe mbi min gota min so Allah jaaɓi kadi ɓeɓene gota kadi min holliri caggal kaɗon haala titka kawo haali o namdama caggal leader uji dendagal département mo Kanel ndendi mbaɗi haɓɓere wotere ngal ɗo o ko kawrital ha élection ɓenna walla ene sikka magal jokku andi politique kam hay goto wawa wiide ene waɗa prévoir ko arata mais min cippiri dumunnaji kewɗi minen foof min jii tampere min tampi hende joni min kawriti ko pour yaadude e intérêt département o goto foof yiiɗi ko ɗum mbeɗa sikki kam combat o no musiri ni hay goto yiiɗa ruttade hen mbiɗani ko ɗum jogori min dandude min e yawde hawde ɗo yarete élection omone yaara no fotini yaarude yimɓe nene gara ene goota haqqillaji fof jowi so woni 18 heures e on saaha moni kala ma andu holko komori Windere TV ha yesso ko lawol